Assalamu alaikum e fulbe Côte d'Ivoire. Min gari famin calmina on, min kalana on ko min gondi handen e kawrital amin ko woni dawla plago Côte d'Ivoire. Dawla plago Côte d'Ivoire wiana de bibbe fulbe Côte d'Ivoire ummo ngara kawrita nangolira njurumulira e ballondira tay to nodda fu kambe du nangol les communautés dum won dawla plago de fay goto wadaka exclu ay dum min goni jamma ila nyalawma min andogga min be fulbe fu to bi pullo woni le Côte d'Ivoire do fu min ngari no invité wara kam du natale walde wadande créer nabi e dawla plago Côte d'Ivoire delle c'est très important na moƴƴi e meden en fu parce que suudu baba wiya suudu baba le fay goto ittaka delle min jidande min kawre to bi pullo bandi ami woni le Côte d'Ivoire do fu ko hewti dum futa bi pullo bandu na andi min ballodira min jurmodira ay dum wono dawla plago Côte d'Ivoire ko wadete du futa minen kawritite min gada maydeji na ngodi yamle na ngodi funa wodi ndele dum min jidi do bipulo woni futaye kamdu na famani leñol ngol ayi parce que boy leñol ngol na woni en désordre nde dum min jidi joni ka hawride leñol ngol famine no ke amine du min gade respecter les communautés ji goddi ay dum min jimi be ful e paama dey dawlo plago Côte d'Ivoire ko nafa meden en fou ko nafa pula ko futo woni ay si en kawray fu wala fu ko mbawden wadde c'est kawren so en kawri fu wala fu ko am bawa ƴettude ay dum jimmi ful e paama neddo fu kotudo holla bi pullo bandu dawlo plago Côte d'Ivoire ko wadi wiide ko jeey wadde ko anni wadde les plago abiye do fu e gati ndu bi fulbe Côte d'Ivoire neddo fu mo wala papeji ivoirien na handi tay wurto affaire hala élection ivoirien wurto le hala mudum parce que hunde ko a vorta wana rôle maɗa a jiyaga ɗon baka ma wala muɗum sa naati muɗum fu an filani warma probléme ay ɗum ɗuna waɗe lancé appel ɗo bipullo woni fu wurto affaire politique ivoirienne wurto lay so nani fu nanɗo waɗa hono nana e feydu fay so nayi waɗa kirke ley suudu muɗum kam tan soni a jiɗano cuuroɗen par ce que goto yahan haala goɗɗum joni wara mema yimɓe fu ayi bonde yimɓe fu goto waddata bonde yimɓe fu ndelle ɗo bipullo woni fu miɗa gaari ɗum o wurto ley politique ivoirien lay fa laaɓa ayo min jetta du e pulaku daranibe bi e fulbe e daranibe dawlo pulaku Côte d'Ivoire ko dawlo pulaku do da créer e membre mu e fu e patron association yi fu min jetta dum boy min ngara dum aujourd'hui de tinno nanguira fa wadna tiidi mais mu fu so wari fu warda bernde lamde e yurumende e laabal golira laabal no watta ko min jaa yeso parce que golira laabal fu angana do ni way angatta fay goto so Allah jaɓi du dawla plago Côte d'Ivoire du joni na famana partout min ɓooya wadde mais partout dawla plago Côte d'Ivoire na anda hande parce que golle sérieux min goni min golla min ngala gafa min piyata ayo ndelle leñol amen min kawdirta e famille du e jiiɗo min fu famake ɓiɓɓe fulɓe du kamɓen du na gaɗi na kawriti kamɓen du e na nangodiri kamɓen du tawi ko watte fay so Burkina Faso ko watte Burkina Faso fu tawi fulɓe nan wawi darade kamɓen du kala haala muɓɓoy mais c'est organisation wala fu fay goɗum ko mbawi wadde wala ay c'est organisation ay ɗum wono dawla plago Côte d'Ivoire voilà ce que je voulais te dire voilà